Banndiraaɓe, musidɓe moƴƴuɓe, tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, alluwal Cheikh Souleymani Baal, wasiyaaji mum jeeɗiɗi teeŋtuɗi. Fulɓe, ndadoɗe haa tiiɗa, mi anndaa so mami yaltu e nde wolde nde paaɗen mbeɗe wuuri. So mi heddiima e mayre, so ɗon cuɓo gardiiɗo on. Goo, cuɓoɗe ganndo nuunɗuɗo, duuɗiiɗo aduna mo jaggittaako e laamu. Ɗiɗi, so on njii omo alɗa e mbaadi ndi nuunɗaani, pollee mo. Tati, so o saliima, mbaawnee mo, keɓton jawdi ndi. Nayi, so ɗon lomtina mo, ndaaree nuunɗuɗo gollotooɗo mo jaggittaako e laamu ngam rontinde ɓesngu mum. Joyi, suɓngo ngo woto heerto e galle gooto, diiwaan gooto, walla hinnde wootere. Kala kattanɗo yo won laamɗo mon. Jeegom, woto mbaree cukalel, woto mbaree nayeejo. Jeeɗiɗi, woto gooto e mon ɓol debbo. So on mbaɗii ɗum, on mbaɗii tana ɓurɗo bonde e warde hoore. Yo jam e cellal e kisal e ɓamtaare duumiinde ngon e denndaangal leñol ɓiɓɓe fulɓe e julɓe winndere. Banndiraaɓe, musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe, hannde kadi ko ñallal mawbaare, ina hawri e 29 lewru Mbooyi e hitaande 2022, ndeen ka Allah e meɗen.